weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to wawde to wendu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seeno paalel to sinthiou bammambi to kanel ko on takkusan juula ha e nder galle ibrahima kana katante leñol ha to agnam jeroyaɓe ha to galle farba gome ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie toɓo sakkitigo e nder leydi he hollirama tigui waɗi maayo goto e gañiɓe jeegomo to leydi Mali ma en kaale jangu pelle ceɓɓitiɗe mbaɗi e koninkoɓe leydi ndi ko famdi kala sappo joyi ya militaire wasi hen fittade mum militaire uji hewɓe kadi woɓɓe mbarmi hen to leydi Sénégal Macky Sall rokki yamirore faade jagorɗe mum e saahaɓe jooɗino ñalawma hanki o jonde jagorɗe ko fati kay e mawningol mawlude mawningol jibinede no laɗu men sallllahu alayhi wa sallam o rokki yamirore noon nde ɓe dartono doole mabɓe ponno beele mawlude ɗo ene wawa tigui yuɓɓinede ha no hannirta ni e nder jokuli leydi Sénégal kala to leydi Guinée Conakry Mohamed Beva Guine jabanɗe jeegom duuɓi capanɗe jeegom e jeetati laatima e oɗo saaha joni kono hoorejo jagorɗe laamu transition ngu leydi Guinée to leydi Burkina Faso Blaise Compaoré men oɗo wonde hoorejo leydi ndi hollirama tigui o tawtortake ñawore ko fate wargo Thomas Sankara nden ñawore noon fuɗɗoto tigui ko ñande sappo e goho lewru yarkoma gonɗen ɗum habaruji men joolam jaɓeri ma en jaa ha to Pakistan e yerɓande leydi wandi toon jeeyen ha to leydi France e batu ɗaɓinigo yuɓɓinede toon batu France Africa bisimilla moon e ketki hotondirte joni joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jamma gondaɗo Husseini Jaabi Sow ko bandum gorko duttiɗo gujjo Sow ko joom galle duttiɗo Kajja Jaabi Sow e Kajja Jaabi Sow Saydou Jaabi Sow ko bandum gorko duttiɗo Alassana Jaabi Sow ko bandum gorko duttiɗo Oumma Ndiaye to leydi France e Halimata Sy to leydi France Koursouma Diop to leydi France jettindo ɗo wulago ngo ko sehil muma duttiɗo eɓe denta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe jaltugol aduna biyetenoɗo Baye Diaby noon o ɓurno lollide ko Baye Sow o yalti aduna noon ko to leydi France ko goski ki noon koko artirte o wirnete ko nder leydi Sénégal ko aset ñande aset o wirnete to Hammadi Hunare yettini ɗo wulago ngo noon ko sehil makko biyeteɗo Koursouma Diop tawateɗo e nder leydi France dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko e koreji makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa jeeɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase goho kabaruji men ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal to banggue YouTube ha mbawen yiide en to banggue weltare TV ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbirno enen gardidi kabaruji men ko to leydi Mauritanie puddortoɗen Sidi Wul Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade mo gendi Mauritanie kanko e gollediɓe makko ɓe mbaɗino ɓe kewatde kala kikiɗe alarba hanki o ɓe kolliri tigui e nder jokli leydi Mauritanie kala ko ujunere temedde jeegom eno capantato e jeeɗiɗo neɗɗo kolkisono e nder holkiso he noon capanɗe nayo e ɗiɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe Covid 19 e nder ɓe cellano ɓe capanɗe jeegomo kefti cellal men paati galleji men ñalawma hanki o noon rafi o ñalawma hanki o noon hay goto alamo rafi
to yobi fittanu mum ha joni ko leydi Mauritanie kettodena catala bitengal Fonds des Nations Unies pour l'enfance woni UNICEF ha ngenden rokkiri laamu leydi Mauritanie ballal ko fati e matériel ko fati e safruji ha tingti non e safruji be don sukabe tokosbe jibinabe ko boyani ko fati sukabe tokosbe jibinabe ko boyani walla ko fati e be don taw ko rawbe sowibe wonbe ngati were ona matériel non taw kadi ko ballala bangal faayide fi woni tigi ko wite neonato matériel ko fati neonato be kolleri non ko ministre la santé o holiri tigi wonde odo matériel ma waw kay wonde sababum ha rewbe hewbe wasanobe pittali men e kala sa ngati were walla bebbeji jibinteebe no be don hewnobe wasde hen pittali men odo matériel non ma waw wonde sababu ha yoga e ben kay pittali kewdi mbawa dandede hen ha joni kabaruji men demgal pula to leydi Mauritanie to boji cakket to bo sakket non e ndara leydi hen holirama tigi yoga e région ngaji e ndara leydi hen wadi tobnode yoga e ndar région ngaji leydi hen wadi neddo goto basdo hen fittade mum e yimbe jeego mo barmi hen holirama kadi kaake kewde walla mbiena masayel kewdo boni hen maydo heno non yoli tigi ko ya widuru mawdu no fewi hewdude yam tawtene ndar falde magama wiide tawtene wiide kaya commission halfinabe ko fate rewindade ko fatede ko witede catastrophe naturel woni tigi jaayaji jaltoji e toboji walla e keneli e kolliri tigi be kolliri non e odona basdo fittare mum biiden ko ndar valne magam be kolliri capande joyi e didi mbara woni caali yani hen e kubeje nayi taw ko kubeje bakkere yani hen to wuro witengo Hammudo tawtengo e ndara fande kankosom tawtengo e ndara fande kankosa be kolliri kadi fodde be kolliri kadi e ndara toboji hem toboji di jettima ha e ndara commune mo tektaka e tawe tigi e ndara mo qadda mo wulyenje e ndara région mo Guidimagam ton kadi fodde capande joyi e tati mbara yani hen fodde capande joyi ya barakadi yani hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kana Ousmane Mamadou ko ministre des affaires économiques et de la promotion des secteurs productifs e ndar leydi Mauritanie o waɗi communication makko noon holirde wonde e hitande tigi 2023 woni hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ma leydi Mauritanie ya ko wiyete 5e recensement woni tigi bindirgol mum joyi ko fati e population et de l'habitat woni ko be mbiyata RGPH koye jonde jagorɗe joɗinode noon ñande alarba hanki o jeegoma lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ko nder hen tigui o waɗi nde ɗon haalande so tawi kay leydi Mauritanie waɗi oɗon recensement moɓe mbiyata 5e recensement taw koye mbadi RGPH ɗum noon ma won lawol garwanigol leydi Mauritanie tugnade kay taw ko tugnade e jamiroje fedde Nations Unies hono no holliri kay ko fati oɗon recensement biteɗo RGPH taw kadi on recensement noon ko rokkirde te hollirde tigi kala ndra duuɓi sappo leydi ɗi ko par duuɓi sappo kala recensement waɗete leydi Mauritanie noon ene joguino fannu mum no hewno waɗirde recensement mum woni tigi winditade ɓesgu leydi ndi andude tigi to ɓesgu ngu yarata saabu kay tawɓe tugnaki e fedde Nations Unies ɓe mbaɗino recensement ji mabɓe noon laabi limtinde nder leydi hen lawol gadda noon moɓe mbanno recensement winditade population nder leydi hen wonno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi woni 1977 rewi hen ko mila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati e jeetati refti hen ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeetati e capanɗe jeenayyi e jeetati woni tigui 1988 e 1998 ɓe mbatti kadi gongol ko en 2000 e reccakketgol recensement noon wonno tigui ko en 2013 woni hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e tati ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Mali paɗen pelle seɓɓitiɓe mbaɗi jangu mumen alarba hanki o e dadiɓe leydi Mali tawteɓe e nder hakkude leydi ɗi waɗi 16 militaire basɗo hen fittande mum koninkoɓe hewɓe woɗɓe kadi mbarmi hen laamu ngu noon hollirno tigui wonde ko militaire uji joyyi mbasi hen pittali mum kono safroɓe tawteɓe nder nden falde e hewɓe tawtornoɓe jangu ngu ɓe kolleri tigui ko 16 militaire wasi hen fittande mum militaire uji sappo kadi woɗɓe mbarmi hen baramanɗe musta no fewi ha joni koto leydi Mali keddoɗen jeen ha to gawo deuxiéme
détachement taw ko génie militaire Sénégal naɓe tawate dadiɓe Sénégal naɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi MONUSMA woni laafaji mbuleji tawateɗi to gawo ɓe mbaɗama décoré noon tawa kadi ko fedde ɓe mbaɗama décoré tawa ko Nations Unies waɗi ɓe oɗon décoration ɗum noon tawa ko hono wiide kay Mohamed El Amina Soyef on noon ko joɗiniɗo MONUSMA bureau MONUSMA e nder fande gawo oɗo décoration noon ene tengtina tigui golle paydude no fewi golle paydude no fewi e darde poto pewal ngal 150 koninke tawateɓe tigui e nder oɗon bataillon tawateɓe temedere capanɗe nayyi militaire Sénégal naɓe tawa hen jeetato ko rewɓe tawateɓe e nder région de mo gawo ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali keddoɗen ha joni jaydeɗi Mali kewɗi wondude réseaux sociaux ji mabɓe ɓe ɓayyinino noon wonde habaru biyeteɗo Adama biyeteɗo gonnoɗo maire Bamako hono Adama Sangaré tawtinoɗo ɗo saaha kala nder kaso wonde o yalti kaso talata ɓennuɗo on kabaru noon laataki kanko Adama Sangaré o omo heddi ha joni e nder kasoji leydi ndi kabaruji men ɗemgal Pulaar sen memi to leydi Mali ko to leydi Sénégal keddoɗe paaɗen goto e arnoɓe to Maggal Touba soodino toon noon e yeeyoɓe leɗɗe taw ko leɗɗe safruji fina tawa on noon o yeewa ɗum ko dow lawol o soodi leɗɗe tawa tigui on wimo ɗeɗon leɗɗe cafrata koko fati e musalla ɓandu woni tigui de musalla ɓandu e musalla jokkoje kali woni douleur musculaire caggal nde o soodi ɗen leɗɗe noon on hollirim wonde ko kuddu kafe ɗum woni ko yarata hen e kala saaha nden o yettima noon jogademo hoolare ɗe leɗɗe o ƴetti hen kuddu kafe o yari ko ɗon tigui o wayri jaam nde o yari ko ɗon o wone tudde e ƴiƴam o ƴetta ɗon noon o nawa tuuɗi cafriɗi ko adi komo yetto juuɗe safroɓe ko ɗon o wasi fittandu makko kanko jeyannoɗe leɗɗe noon o teɓama e oɗo saaha joni mo tawe juuɗe daddiɓe police scientifique ƴetti leɗɗe ɗe noon oɗo saaha joni ana loskoji nana mbaɗe hen beele ne ande holko ɗeɗon leɗɗe ko goni eɗen besyo tan dendagal bandiraɓe yo tinno yo ndento sodde leɗɗe guila leɗɗe fina tawa ha e leɗɗe docteur eɓe kala tawa ko médicament ji walla ko wawi wonde kala jeeyeteɗi e dow booli tawa hoolaki jomumen anda jeeyawɗe anda ɗi ko goni kadi tawa kadi e saaha to ɗe mofta ɗo no ɗe moftirani wona hunde fewde no fewi ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni ɓoyata ko wiyete mawlude mawninde jibinede nulaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e nder jokli leydi Sénégal kala ñalawma hanki o e nder jonde kayne jonde jagorɗe jooɗi Macky Sall horejo leydi ɗi o waɗi erango faade dendagal jagorɗe makko ha tengti noon ɗen jagorɗe tawa kadi ko halfinaɓe tawa kadi ko gueɗen gueɗe kewɗe ko fate mawlude ne toɗɗi ɗumen o waɗi erango faade ɓen noon e nder toon doole mumen ponno ha dendagal e taw nokkuji to mawlude yuɓɓinte nder leydi he kala ɗiɗon mawludaji noon beele ne juɓɓine tigui hano hannitini o waɗi erango faade mabɓe ndo ɓe toppito ko fati kay e kuɓɓam woni courant ha ko fati e ndiyam e ko fati e safaruji kala e ko fati e sécurité kala yo tekkini hano hannitini e nder nokkuji ɗi kala beele mawluduji ɗi ne mbawa tigui yuɓɓinede hano hannitini ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to Sénégal ha joni to Yembel Asekna to leggal Yembel Asekna taw tengal e nder Dakar ko cukalel dewela gotel jarannoguel duuɓi 14 mbaɗannoguel violé laaɓe ɗiɗi tawa kadi ko koddiɗo mabɓe biyetenoɗo A ene yette B ene yette Ba kañum tigui wannomo violé caggal nde gasnolde ndunlomo yo ya o sodan ɗum jaram o addi tigui ɗon tigui yane maggel bonniguel bonande musde no fewi kanguel cukalel dewle noon guila guel waɗa violé o natti harde cellal o ruttima e jomi ko yalti aduna a ba noon tawa kadi ko tumaɗo kañum tigui violi mom koko yeddi ha suudi ladde kono haɗani nana tewani tawi juuɗe dadiɓe ne soka e kasoji e mbadi garde à vue ene faadi ñawore mumen ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fati e cellal aade gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewatde kala subaka so hoccide ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa covid 19 yarata ɓe koliri noon e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi wonde ko ujunere e temedde jeegom e capanɗe jeegom e yimɓe jeeɗiɗi o kolkiso noon e nder holkiso he noon hen jeenayyi tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso covid 19 to ɓetama to banggue sous pourcentage ne holliri nder temedere kala hen ɓolum piccal capanɗe joyyi e tati ko fiɗaɓe ɓen jeenayo kala kadi ko ka communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti onon rafi e nder ɓe cellano ɓe jeeɗiɗo kepti cellal mumen jeenayo on tampi sanne ma belte to banggue fofago ɗiɗo kawrela diala leydi Sénégal ene yaara e oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere
ujunere temedde jeetati nogas joyi neɗɗo wintiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi goo ujunere e temedde jeenayi e yimɓe jeetato keɓtino cellal mumen ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e nayo ko ɗum woni ko hawre ladiala e ñalawma hannde o nder jokli leydi Sénégal kala heddiɓe wonduɓe mboros coronavirus eɓe jaara capanɗe joyo e yimɓe ɗiɗo kabaruji men ɗemgal Pulaar so numima to leydi Sénégal koto leydi Guinée paaden laamu lewru joni ko colonel Mahamadi Doumbouya nder guinnoɗo laamu Alpha Condé ko looti hoorejo leydi ɗi aljuma ɓennuɗo ko nden tigi o wonno prêté serment o waɗi noon ko wino e ko CEDEAO yamirnomo yo watta suɓade hoore jagorde taw ko civil o suuɓima noon o suuɓi e oɗo saaha joni ko biyeteɗo o suuɓi e oɗo saaha joni ko biyeteɗo Mohamed Beva Guy jaro duuɓi capanɗe jeegom e jeetati ko on laati e oɗo saaha joni taw kadi ko mennoɗo wonde sous secrétaire général de fedde Nations Unies wiyete fedde Nations Unies o meeɗi wonde sous secrétaire général mum ko on suuɓa e oɗo saaha joni laatima hoore jagorde laamu transition o laatima kadi hoore jagorde battowo sappo e joyi tuggi kay ko leydi Guinée heeɓi jeytari mum 1958 faade ñalawma hande o kabaruji men ɗemgal Pulaar to dongre Afrique uddirten koto leydi Burkina Faso Blaise Compaoré mennoɗo wonde hoorejo leydi ɗi tumaɗo kadi juuɗe mum moddude wargo Thomas Sankara hollirama tigui o tawtortake ñawore ko fate wargo Thomas Sankara nden ñawore noon uddita tigui ko ñande sappo goo lewru octobre gonɗen ɗum ñaworde nde noon nden udditta to tribunal militaire mo Ouagadougou Blaise Compaoré noon oɗo saaha joni koko doguine moltoyi e nder leydi Côte d'Ivoire ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar kabaruji men jolam jaɓeri koto leydi Pakistan paaɗen to worgo leydi Pakistan leydi yerɓi toon yerɓande musde no fewi kene qime ha 5,7 échelle de Richter hollirama tigui bilan gadanomo keɓɗen alkamisa hande o leydi ndi yerɓi bilan karnomo keɓɗen ko waɗi yimɓe nogas wasɓe hen pittali men fodde temedɗiɗo neɗɗo ko barmi hen ɓuuri jayede noon ko wuuro witego Harnayi gon tigui ɓuuri boomade hen kadi gon wuuro tawte ko dow montagne koto leydi France cakkitoɗen ñande aljuma jeetati lewru octobre gonɗen ɗo leydi France koko yuɓɓinta batu taw kadi waɗi ñalawma janggo batu taw ko batu ngoɓe mbiyata Afrique France batu Afrique France noon tawa kadi nguɗon batu noon waɗat tigui koto Montpellier e nder leydi France ujunnaje ɗiɗi e temedde joyyi ha ujunnaje tato neɗɗo ene sabba toon e dipsma toon e nder ɓen tawa hen temedde jeeɗiɗo ummoto ko nder dongre Afrique hitande hikka nde noon nguɗo batu wattata batu nogas jeeɗiɓi o lawol woni 28e sommet kono noon ko hitande hikka nde wonata batu aroynigu France Afrique ene waɗa tawa hay président goto Afrique najo ala bismaɗo hen dendagal ɓen bismaɓe Afrique naɓe kala ko hakkude wiyeteɓe tigui ko hakkude ɓeɗo wiyeteɓe les entrepreneurs ha ko fate wiyeteɓe représentant société ji civile wondude des acteurs de la culture e waɗoɓe sport ko ɓe tigui woni bismaɓe toon musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde nde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba tokkarallagal ko Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.